alhamdulillahi rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. en garti kadi oɗo ɓen kadi ñalawma amde on ñalawma altine ne hawre nogas e jeeɗiɗi lewru men octobre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas joyyi ɗo wuttude Madina Gounass juma mawka ka Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin. en garti kadi machallah en tawtirama juurgol ngol en tawtirama kadi yurdugol ngol machallah alhamdulillah rabbil alamin daade jaadude labtude towɗe machallah alhamdulillah rabbil alamin. dendagal leeɗe 17 wuro ngo foof yimɓum tawe ɗo machallah alhamdulillah rabbil alamin. mbiyen amin amin ya rabbal alamin amin amin amin. rawɗo ceerno Abdoul Aziz ceerno inchallah amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin machallah. heɓiyankoɓe Nangue TV on calminama on beltanama on ñaganama jaam machallah o saaha gudira wasifa nda woni koye taggede alhamdulillah rabbil alamin. en jetti julɓe kala en jetti bandiraɓe kala machallah wirdama gasi e oɗo saaha bandiraɓe julɓe kala wonde weltare kono kadi weltare no fewi no fewi no fewi. yeɓiyankoɓe Nangue TV hande o min jubbu seeɗa e gurdam goto e jinnaɓe meɗen goto e seereɓe meɗen biyeteɗo ceerno Sada Diagui alhamdulillah rabbil alamin. ɗon de Gamédine centre kanko ceerno Sada Diagui eɗen gandi o yi aduna plan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe tati 1930 to waali jantan alhamdulillah rabbil alamin. kanko ceerno Sada Diagui ko toon o yi aduna alhamdulillah rabbil alamin. caggal noon jangde makko caggal kadi fergo makko alhamdulillah rabbil alamin ɗo e wuttutungo Madina Gounass. kanko ceerno Sada Diagui eɗen gandi ko almudagal timmugal o wonduno e ceerno gilli tiɗɗi to kalmaji kono kadi kanko nantuno ceerno Alaji Seydou e on saaha yoni tan wiyede kanko sakkiti nantidande ceerno mawɗo. eɗen ceerno mawɗo rutti ko 1980 le 26 juin 1980 ceerno mawɗo rutti kanko sakkiti nantidande ceerno mawɗo. so nantinande ceerno mawɗo kanko kadi goɗɗo nantinande ceerno mawɗo ha rutte e joomum alhamdulillah rabbil alamin. kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa nandunoɗo ceerno Seydou so ari a tawi mo jooɗi harma yettade mbiyata ko ceerno Seydou jooɗi ɗo alhamdulillah rabbil alamin. kanko ceerno Sada Diagui alhamdulillah alamin. en jeehi to galle to en jewtude ɓesgu makko alhamdulillah rabbil alamin. ceerno Mamadou Siraji en machallah ceerno Sarif en machallah kamɓe jewtude mabɓe ɓe kabri hen ko heewi e jinnaɗo yewtere nde eɗen jogui ɗum banggue ayaw nane Nangue TV kala jiɗɗo kadi hettade ɗum machallah foof jokkodira men min neldi ɗum ndiyan yewtere nde yeewa ɗum guila fuɗɗode ha wortode alhamdulillah rabbil alamin machallah. kamɓe jinnaɓe ceerno Sada Diagui en machallah ceerno Sada Lam en hankkadi ceerno Mamoudou Diop en ceerno Moussa Niang to Madina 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 Tuat machallah. on kadi ceerno Oumar Lo en ceerno Oumar Diallo en machallah ceerno Bachirou Wane en ceerno Nour Sall en ceerno Bassirou Sall en machallah eɓe kewi machallah ceerno Belli Dia en alhamdulillah rabbil alamin. kamɓe fof ko haralde nde ganduɗa goto fof nde ferta en ara en abbotelimo Seydou taw kene reyna ɓurana en ɓaari sharia kena woni julɗo timmuɗo tijjaneke labɗo kono noon wonkoɓe gabbori jiyade Allah o machallah ceerno Adama Niang en ndeysan machallah abita mamuna ganduɗa ko ɓuuri hewde ɓesgu ceerno kayomo jangguen ɗum jangguen ɗumen alhamdulillah rabbil alamin. haade ɓenni toon to face Gounass jokkoyde sharia o alhamdulillah rabbil alamin. eɓe keewi machallah ɓeɗo foof ko jeewal moƴƴuɓe kono tedduɓe kala ɗo jooɗi enen jewta ko haala ceerno ko jewta ceerno ko diine o sunna o ko jokkere endamde alhamdulillah rabbil alamin. yeeɓiyankoɓe Nangue TV on beltanama on ñaganama jaam machallah. mbaɗen jaam mbaɗen abonné mbaɗen partagé alhamdulillah rabbil alamin. eɗen jetta kadi ɓen kadi saaha Allah hoddiri kadi jeehi toon to ziyara Fas Maroc eɗen jetta ɓe eɗen jarnaɓe yoɓe jaa e jaam ɓe garta e jaam ɓe tawta ene dow jaam e cellal e kisal alhamdulillah rabbil alamin. nako gueɗal manggal yaade toon juurade Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ko gueɗal manggal alhamdulillah rabbil alamin. eɗen jetta juɓɓe kadi eɗen jetta bandiraɓe kala hano hannirta ni. alhamdulillah rabbil alamin. ɗo ko rawda ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba radiyallahu taala anhu
jiiɗo aduna taw ujunere e temedde jeenayyi tenngure ngu to wuro men Cikkitte alhamdulillah alamin kanko caaji men Seydou machallah ɗo ko rawda makko wonɗo alhamdulillah alamin ko rawda ceerno Abdoul Aziz Ceerno alhamdulillah alamin kañum ne jiiɗo aduna hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi 1942 rutti e joomum 2019 toon to Makkatul Mukarrama toon o rutti e joomi ko e ballal lañiraɗo muɗum e ballal ceerno e duwaw muɗum e laamude Sénégal on saabu alaji Macky Sall wonno artiraɗo e wuttudungo Madina Gounass o wirnade alhamdulillah alamin ɗo o wirna ɗo o mofta kanko ceerno Abdoul Aziz Ceerno alhamdulillah alamin mo ceerno mawɗo wino komo ganduɗa musidɗo jeeɗallo bool makko ne ñaaɗi de kono so nder makko ko jumri won toon manam tadi yiyamo ni tan on jokkodirani mbirawo ko ñaaɗɗo ko banni kono son jokkodiri a tawat ko jumri e kosam won toon kanko ceerno Abdoul Aziz Ceerno alhamdulillah alamin en jetta julɓe kala enen jetta bandiraɓe kala alhamdulillah alamin yiɓenkoɓe Nango TV on beltanama no feewi on beltanama sanne en mbino eɗen jaaha wuuro men Kafrine gam waɗede yewtere gurdam jinnaɓe ɓe ceerno wonno toon en jooɗaɗi toon dental ngal alhamdulillah men lawol ngol firtima ngol heɓani en noddi ceerno Mamoudou Déme holliri oɗo saaha ceerno noddi o monta Dakar jonnon so Allah kala nde o artoyi inchallah men nanggoy ñalawma goɗɗo inchallahu wala eɗen jetta bandiraɓe kala eɗen jarnaɓe ha no hannirta ni e oɗo saaha koye inɗeli he wona e oɗo saaha mo gonɗen alhamdulillah alamin inchallah ji wuddere wasifa nde kayre woni ɗon alhamdulillah alamin salatul Fatih amin الله عليه وسلم لا نهينا نرفع عافية ودهن يمكن أي بركة الله إن لا نموت مهاجرين يلهم مهاجرين ودهن يمكن أي بركة الله إن لا نموت صلى الله عليه وسلم في بين يالهم وبياكم قال بركة الشافي أي بركة الله إن لا نموت صلى الله عليه وسلم بركة شيخنا أحمد التجاري رضي الله تعالى عنه بركة شيخنا من الخير رضي الله تعالى عنهم جميعا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nango TV wasa bandiraɓe julɓe gimmima gam yaade juurade ceerno Alaji Mamadou Seydou radiyallahu taala an alhamdulillah alamin inchallah alamin alamin ha juurade ceerno Alaji Mamadou Seydou radiyallahu taala an alhamdulillah rabbil alamin يا فصلي فاتحة على بناء صلاة الفاتحة لا بشفن جيدي
alhamdulillah rabbil alamin machallah juurama gasi alhamdulillah rabbil alamin won bandiraɓe julɓe ɓadiɓe no wawi taw ko joom inɗeɗe o joom haajuji en alhamdulillah rabbil alamin ko nder haajuji ɗum seerem ɓe ceerno abdoulhayi diallo ceerno bachir ceerno alhamdulillah rabbil alamin abdourahim ceerno haali neɗeneno ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo wiyama rahmatullahi ko kamnanen tan yo allah mumumade hen barke amin yo kamnanen tan yo allah mumumade hen barke amin salatu fatim alwol barke amin alhamdulillah rabbil alamin heeɗiɓeyankoɓe nangue teebi on beltanama no fewi machallah ñaganama jaam machallah tawon tartanoɓe seeɗa abdoul inɗeli alhamdulillah ɓen garno alhamdulillah rabbil alamin ndewen ceerno abdoulhayi diallo ceerno bachir ceerno camdire julɓe ha kamɓen kadi ɗo mbaynodirta ɗo machallah ene yooɗi ene joɓɓi alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin inchallah hay diallo machallah kamo ɗo waynodirta ceerno bachir ceerno machallah ene yooɗi machallah aɗa yurmini alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin ceerno bachir ceerno alhamdulillah rabbil alamin bachir ceerno machallah en ji soro en ji wiyawi madina gounas alhamdulillah rabbil alamin en ji galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin allah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah yen ɗo e boleru ndu machallah en naate boleru ndu alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin naati galle ceerno machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno bachir ceerno machallah alhamdulillah rabbil alamin ete julɓe kala ñetta bandiraɓe kala alhamdulillah rabbil alamin salatu fatimi آمين يا رب العالمين
alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe Nago TV beltanama no fewi machallah yooɗi machallah oɗo kadi ñalawma hande kadi ñalawma altine en hawre nogas e jeeɗiɗi lewru men octobre taw ñaƴƴide e nogas e jeeɗiɗi ni ko Allah nuni subako wonde faade rewi lawol yeɓiyankoɓe Nago TV on beltanama sanne mbaɗe sem mbaɗe partagé musidɗo moon Amadou Samba Lo Nago Leñol ɓuɓro yontaɓe ɗo e wuttito ngo mo Dieynaba Nassar oɗo saaha ko nder gal ceerno he gonɗen alhamdulillah alamin weltare e weytare kala e saaha machallah alhamdulillah alamin yeɓiyankoɓe fodde ko fulnata he ko fodde ko yewtete hen ko kala ko nanɗon hen ko ɗum fewnide kala ko jiiɗon hen banggue filmage ko ooñi walla ko dillata walla ko nandi hen pewnite kaali tan ko ha moƴƴa kada ha feewa haade o lawol alhamdulillah alamin wattama juuɗe moɗon ko onon jeeyi Nago TV ko onon jeeyi ko watte ko alhamdulillah alamin